Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp jogorɓe heɗaade daande meɗen. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laakhara e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Woni wayreende, kono kam ene sella. En ngarti oɗo sahaa so heedi, haqqillaaji men ene keeda ko wiyetee jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. E toɓɓere ngen ngaanumma men hannde ko ni sifori. E ko sukaaɓe ɗiɗo worɓe, ko kamɓe njiidi yumma e baaba, mawniraaɗo e miñiraaɗo. Eɓe ngoni e galle noon, galle o machallah ko baabiraaɓe maɓɓe tokosɓe ene keewe galle he. Ene gasa taw ko baaba maɓɓe woni mawɗo. No Allah waɗata noon, baabiraaɗo o yani. E galle maɓɓe o, ko mbiyen tan ɓe njogii galle ko nder wuro, galle o ne faaɗi. Nden baabiraaɗo o yani, miñiraaɗo tokooso o holliti yiɗi ko ɗannaade. Mawniraaɗo o wi alaa baasi yo ɗanno. O ɗanni, Allah waɗi noon, Allah udditi mo. Omo nelda mawniraaɗo o ration muɗum haa timma. Omo nelda hay baabiraaɓe tokosɓe wonɓe e galle he. Omo nelda ɗumen no haanirta ni. Kanko miñiraaɗo o noon, o ƴetti miijo galle maɓɓe nder wuro ɓaade ko ni wayi faadde. Kanko jooni so tawi o yonti waɗde hoɗande, o alaa ɗoon hay ɗo hoɗi, kadi o waawaa maade ɗoon huɓeere tan baabiraaɗo o maanoo nde. Ko nokku tokooso. Moni kala jogii tan ko huɓeere muɗum. Baabiraaɓe moni kala jogii tan ko ɗo huɓeere muɗum nde darii ɗo. Kanko noon huɓeere baaba makko nde ɗo darii ɗo, ene famɗi. So tawi o wii yo maa ɗoon tan ne gasa, ɓe mbaasa lakkitaade. Jooni omo jogii sehil makko nan ɗoon e nder wuro he. O haalani sehil makko o, o yo tiino ƴeewana mo so ene waawi dañande mo galle to Sinthiana to, hay so ko jeeyeteeɗo. O haalnani noon mawniiko mo jiidi yumma e baaba o. Nden o haalni sehil makko o, sehil makko o dañani mo teere. O neldi ɗum kaalis soodi, kadi o neldi ɗum kaalis kadi o wi yo tiino walla mo no mahaniri mo. Mahani mo tan huɓeere nde ngannduɗaa ko huɓeere wonde faayiida sanne, huɓeere yaajnde, moƴƴere, heewnde cuuɗi. Mahani mo kadi haa no feewirta ni. Kono noon o haalnaani mawniraaɗo mo jiidi yumma e baaba o, o haalnaani baabiraaɓe makko tokosɓe wonɓe ɗoon ɓe. Haa Allah waɗi hankadi o yonti artude, o wi omo arta. Nden o arti noon, o arti o woni ɗoon balɗe ɗiɗi tati tan, o noddi mawniraaɗo o, o wi min noon, mi soodiino teere, mi mahiino huɓeere, njiɗmi ko enen eggen koɗoyen toon nden toon huɓeere. Mawniraaɗo wi faamaani, o refti ɗo ndewmi ɗo, o wi o soodiino teere, o mahi heen huɓeere, o yiɗi ko kamɓe ɗiɗo ɓe egga e yumma maɓɓe, ɓe egga, ɓe cincoya, ɓe koɗoya toon, ɓe ngoppita baabiraaɓe maɓɓe tokos galle maɓɓe o. Mawniraaɗo o wi ɗum waawaa wonde. Enen ko enen njiidi yumma e baaba, cooda teere, mi tinaani, haa maha haa ngayna, mi tinaani. I ɗum ko woni? O wi aha, mi sehilam kaari tan mbagginnoomi. Haalni mo kono ɗum kay min kam mi eggaani, mawniraaɗo wi kono mi eggaani. Eggaani te hankadi ni, e kanko firti ko hoolaaki ɗum. E o kufrino mo sooda teere, haa o maha haa o gayna, taw o haalnani ɗum kanum eggaani hannde, eggaani janngo. Te hankadi ne ɗo, o kanum hankadi ne so reenaaki ni, ɓe karamodirat. Kanko so yiɗi yo yaa o hoɗoya toon, so yiɗi yo yaa o hoɗoya toon. Ɗum noon ene addani mo ngaanumma. O wi noon, mbate mawniraaɗo o ene foti wiide eggaani, yaadaani e maɓɓe, walla alaa. Mbate kanko no o waɗi ni, hay so ene weñi, mbate so ɓaade hankadi no haalni mawniraaɗo o, mawniraaɗo o ene foti wiide mo ni. Mawniraaɗo o wi hankadi ne kay ɗo kamɓe, hakkunde maɓɓe kay ko kanko bonni. Mawniraaɗo o ko noon wi mo, wi mo ko kanko bonni hakkunde maɓɓe. Kanko noon o wi o bonnaani hakkunde maɓɓe, on ko sehil makko tan, o waɗe junngo muɗum tan feewnani mo haa feewi, kadi feewi, e ɗo haala ka ko ɗo woni. Jooni kanko mbate no o waɗi ni ko noon foti waɗde. Mbate omo foti soodde teere tawa rewnaani e junngo mawniraaɗo o. So tawi rewnaani e junngo mawniraaɗo o kadi mbate o fotaano haalande mawniraaɗo o wonde omo soodi teere omo na maha. E sehil makko mo waɗi e junngo muɗum o, mbate on nene ene fotnoo jaɓde, omo jogii mawniiko mo jiidi e yumma e baaba ene woni e wuro. O waɗa e juuɗe muɗum tawa o waɗaani e juuɗe mawniiko o. Mbate on ne fotnoo jaɓde ɗum walla fotaano jaɓde ɗum? Mbate on ne fotnoo yettinde mawniraaɗo o wonde kanko o hokkii mo kaalis yo soodan mo teere, yo mahan mo huɓeere? Mbate on sehil makko o, mbate ko sehil makko? Mbate fotaano haalande mawniiko o? E ko ɗo woni haala ka, banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe. Alaa no wayata, waɗi noon hankadi alaa o wonata, wayanno fof hankadi ne waɗi gasi, mate mawniraaɗo o ene foti wiide kanum eggaani, hoɗoyaani toon, e te hankadi ne yo woppu ɗum, kanum woppiimo. Ɗo ko ɗo haala ka woni. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi won ko weñi haala he wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi won ko feewi heen ko to Allah to, Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, njaafoɗon, on njaaraama.